Nyande dew 5 siilo ujun 225 caggal jibneede annabi Isa mo jami kis ngoni e mum o ina hawre alet nayi mawnum yaw ujunere e temen nayi e jaban nayi e jeegom fergo nyande malahande e men kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. Kanko suka debbo o rutti capanɗe seteji ngam ronkudeɓe jabade namne makko ha jamoɓe kulti arde ha wadi saha Kumba nelani sehil makko Baylo yo ar tafanamo kanŋeji makko. Baylo o wi min je mi ala bifirɗi. Kumba wi mami yobno babam nelal so yehi kuɓeje addonorami ko ɗabɓuɗa ko. Nden baba makko fayi e dawde kuɓeje. Kumba yobnimo nelal o wi baba sa yehi kuɓeje codanami toon damde gurdi hendu kuɓori jeygi. Kono baba o ko keñiɗo mo teyani o jawli humbu mum o dawi te o anda ko ɓiɗɗo o ɗabbi yo addan ɗum ko woni. Kono nde wonno korso makko e ɓiɗɗo o ina mawni o watti nelal ngal hoore haaju makko. Nde o yahata o micco ko woni damdi gurdi hendu kuɓori jeyge taw o yalti wuro ngo. O fiɓe ɓernde makko so yi haw yettima mo namdo damdi gurdi hendu kuɓori jeyge ndi o holle. Koye sawtugol teŋella jaawi mo juudi jeeri welende jallo mo luggere pooli boɗeji e arɗo jaamo winde ñiiɓe. Lawgure Fulfulde TV wi'en hakkille ma ko desnal ɓurgal mawnude ngal jogiteɗa woto ɓolɗin ɗum woto hebbin hen kecce e cangarti aaw e mum gandal pinal e kala ko nafata yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala.